bandiraaɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam bandiraaɓe rewintoɓe kabaruji e nder chaîne men Titonde TV. En garti e kabaruji men. Gardindi kabaruji men ina wayno manifestation waɗino toon to Keur Massar, saabi ɗum noon ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni fodɓe tottede titre foncier ji mumen, taw noon koye cité biyeteɗo cité Kofia, mo gandanɗa hoorema eɗen gandi ardino ɗum ko kalajo caggal no suuɗi leppi leydi. Noon ene wayno ko miñiko on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Mamadou Yelimane Dia. Ɗum noon kamɓe de ɓe gari ɓe kuccidiri e jeyandiyankoɓe ɓe gam hollirde mette mabɓe, ne tawno ene wayno ɓe joɓi kalisaji mabɓe guila nden fewdu joni ɓe keɓani galleji mabɓe titre foncier ji mabɓe, noon ko ɗum woni koɓe namdi. Ɗum noon ɓe mbi wonde ɓe ɓuri ma won 1000 neɗɗo wonɓe gandanɗa hoorema heɓɓe, kono noon kamɓe ɓe keɓani ɓe won wonɓe ɗo hen, won wonɓe toon to gandanɗa hoorema woni caggal leydi. Kamɓe noon ɓe kolliti wonde on mo gandanɗa hoorema kañum woni kalajo wonno ko maire e nder gouvernement Macky Sall. O mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Abdoulaye Elimane, kañum e hoore mum ko maire toon to Demet. Ɗum noon ɓe mbi wonde ɓen de cikkano wonde ko régime gonnoɗo ɗon o ko kañum woni ɗo. Ɗum noon gueɗe ɗe foof koko change. Ɗum noon ɓe mbi wonde ko ɓuuri yawde e yaccade yoɓe mbat feere ɓe totte galleji mabɓe, amma ɗum ala sowona ɗum ɓe jaada tigui rigui ɗo laafa woni goota. Ɗum noon hay hunde ɓe calaki hen, nde tawno date moɓe ponno totte ɗiɗon galleji o ene wayno yawti, kono noon hatta koppareji mabɓe nana e ɓen. Ɗum noon eɓe poti wawde tigui rigui ha joni tottede titre foncier ji mabɓe. Ɗum noon no hollitima on 40 hectares ko ɗum woni de koɓe poti tottede kamɓe koye mabɓe, kono noon ha joni ɓe jiyani titre foncier ji mabɓe. Ɗum noon eɓe namdi titre foncier ji mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade. Ɗum noon ɓe gari eɓe kaɓɓi tekke boɗeje gam yidde hollirde mette mabɓe sanga no ɓe verti koppareji mabɓe, kono ɓe keɓani ɗiɗon galleji taw. So tawi en garti e Déthié Fall, kanko Déthié Fall noon ene wayno e nder oɗo saaha patriote en ɓe jaltino gam yidde wiide wonde kanko Déthié Fall o wona neɗɗo, saabu ɗum o fotani wadde trahir on mo gandanɗa hoorema kañum Ousmane Sonko, nde tawno hollitama yoga e ojoji wonde kanko Déthié Fall omo haala e Ousmane Sonko, haala ka fewani. Woni wiɓe ni wonde ko jennoje cattuɗe e ummorade e makko fewde tigui rigui e premier ministre Ousmane Sonko. Kanko Déthié Fall noon ene wayno o waɗi point de presse gam riwtude ɗiɗon konnguli walla ɗin haaloluji pawaɗi e dow keeci makko. Kanko Déthié Fall wi wonde o wawa wondude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye fodde duuɓi tati, omo waɗa ɗumen défendre, omo yaada e mumen so wona moƴƴere, so wona kadi haaloluji pewɗi juɓɓuɗi jumtuɗi ummorade e makko fewde tigui rigui ha joni Ousmane Sonko, kanko o meeɗa haalde mum ko fewani. Ɗum noon Ousmane Sonko en so tawi keeɓi lefol laamu o ñagonto ɗumen wonde ko yo mbat réussir total, ɗum woni ko ñagontoɓe. Kono kay kanko kam o alda probléme, o alda caɗele e Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ɗum noon yo yimɓeɓe paam wonde so tawi omo jogui position mo gandanɗa hoorema mo foti wawde ha joni hedde e wawde kadi ha joni ƴewde ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo ene foti reftinede lawol, o yaltat o haala ko citoyen, omo jogui droit, omo jogui kadi aussi yiyande e nder leydi ndi. Ɗum noon so tawi yimɓeɓe nanani, yimɓe woɗɓe ne garana kaala ɗum ko ittude hirguiji tuma tan ene pawa e dow keeci makko, kono hay hunde en ala ko woodi. O yimɓe kay gandirimo wonde ko golle makko ɓuuri hewde e haala makko, kono noon alay saago so tawi haala haalama ha hande hewɓe jaggui ka ɗon haala, o yalta o laɓɓitina wonde ɗum ɗon ko tuuma, riwtude tuuma noon tigui rigui ha joni koye laɓɓitinde guuru mum jeeya. Ɗum noon kanko Déthié Fall o holliti kadi wonde yimɓeɓe mbi wonde Amadou Ba ko kañum waɗi mo financé, o wi ɗum kadi aussi ko fenade, saabu ɗum kanko Amadou Ba ɓe joddaki e sanga élection aji ɗi. O wi kadi aussi ko yimɓe kaali hakkude makko e président Macky Sall ko, yo yimɓe pamonde ko laabi ɗiɗi o yiide e Macky Sall, hay ɗum no aussi koye public ko ɗum o yiide e Macky Sall. A part ça Macky Sall yiɗino ɓe joddo ɓe liggodira, kono kanko noon o wi wonde o wukkita ha para, omo motta. Ɗum woni kanko on mo gandanɗa hoorema woni Déthié Fall ko haali hen gam yidde laɓɓitinde ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni ko haalate ɗeɗo balɗe foof. Bugan gueyi dani
mo ganda hore mako kanyum ardi gam se bop o wadi point de presse tiagal ne gouvernement o wadi point de presse mum kanko non o yonde Ousmane Sonko wi ina wayno gouvernement Macky Sall o duubi sappo didi di ngoni do di fof be gonno koy wujude kalis leydi ndi ne tawno so tawi wonde be kali hala temedere tawra ko temedidi dum non ina wayno be gonno koy wadde njublang koppareje leydi ndi o wi non kanko o ma sali dum ne tawno Macky Sall yawraaki non senegaleji di ne tawno so tawi dum wodi tan firti wonde ko banque mondiale ko chuneji efimi kadi ko chuneji imo a wondude BCAO bedo fof peut-être maro ganda haytara o wi so tawi dum yawti wonde Ousmane Sonko ne halata dum de ko goto e ardinobe banque mondiale ko kanyum wonno sara makko e ndaro don tumo firti wonde ko so tawi wonde mo ndara gujju yo jaggu o don gujju ko on ke woni gujju mawdo o hebiti o wi wonde so tawi Senegal nyamlima kalis o rewata trésor kalis o ko banque centrale rewata oui sur lui banque centrale kala ko woni hen bindul e niveau national BCAO yettara dum fana dum tonto banque centrale o wi gonnodo sara Ousmane Sonko woni Mohamed Al Amin Lo kanyu wonno directeur national BCAO ça veut dire wonde ko sey mo jew gujju mawdo gam na sara mako kanko buga nono hadani don o wi wonde Cheikh Diba kanyum woni ministre des finances actuellement ko kanyum woni directeur de la programmation budgétaire mo Moustapha Bah et l'amu président Macky Sall kanko fu ganno no di révélation ngaji kessi o yi wonde Cheikh Diba odon ko ponnodo arde e point de presse mo Ousmane Sonko wadi o woni point de presse gouvernement o hebiti non kanko Cheikh Diba no nelda documentaji di on nari o yi o andi wonde ko fenade balero kurum woni hen ko dum sabi kanko Cheikh Diba en jianimo e conférence ji di don kanko non bugan ko kanko wi non kanko bugan non ha juro da ciani o wi wonde Ousmane Sonko hadi hala projet wi wonde do e balde sappo projet mumen ko ko arata o wi on projet non o wi wonde e vision mabbe kam Ousmane Sonko en ko 2050 o wi dum tawata do Ousmane Sonko tawata mo e lefol lamu ne tawno senegaleji di ma kolube wonde be bawa ils sont incompétents concernant aussi e waawde ha joni lamade leydi ndi o ko dum sabi non e der election ngaji di do ma fof lab hen senegaleji di jeewo be ngandan da hore ma ko kanyum en bawi rendinde hunde ha bawa fewndude hen senegal kono kay wona be be ngandan da hore ma ko kanyum en woni chuune en senegaleji di kontina tigirigi tottudo dum en level lam bugana la ko heddani Ousmane Sonko kanko bugan non o wonde odon projet ina wayno kanko o liri dum o lirdi dum e cadre uji parti mako di o wi kono non ko liri ko ene wayno ko PSE projet mo président Macky Sall jogino do herno on dum non be change hen tan ko chiffre uji di e gede godde gede tokose kono non kam ne lelori ni ene wayni ko PSE tan ala goddum o wi Ousmane Sonko senegaleji di totiri on lefol lamu ko yon ngollo leydi ndi baccida ben be gandanda hore mako kanyum en goni justice e nyambe kalis leydi ndi kono chaque jour tan mamin nyan e do mon nyam njawn e do mon yande e do mabbe ne sa wulum ene wadi do gandanda hore ma ne foti rewde ene foti wawde rewrude dum non yobe daccu lawol rewno dum lawol buri tan hala jamma e nyalo musuba kay kiidi won ko senegaleji ciokli ko wona dum don so en ngarti e Cheikh Yirim Seck tiagal point de presse gouvernement Ousmane Sonko wadno wadde e ministre ji mum kanko Cheikh Yirim Seck o wi wonde chiffreaji di Ousmane Sonko haali concernant ko dum woni ko Senegal nyamli hay hunde hen wona gonga o wi gila dawa dawi kanko ko wati hakkille ko woni journaliste ko o yihi e nder leydele kewde o meeda yiide ko wayni hen o wi kala lamdo lamido e nder leydi hay sino tawi leydi ndi ene woni e ciadele ƴewata ko wadde fere ha leydi ndi darto kono wona wiide wonde leydi ndi kayna wona e caɗele ha bayeren ɓe kula tigirigui arde e nder leydi ndi ɗum nora leydi ndi caggal ko norta ɗum yeeso o hokki anecdote noon hakkunde Ablaye Wad e Abdou Diouf nde Ablaye Wad heeɓi lefol laamu nde wi wonde ko tawi e kesuji ɗi koppareje ha heewi dal
dum non o wi kongo hor mako namdima Abdoulaye Wade o yando ndewduda e Abdou Diouf do e ko wad mako e to kebdu don do hol ko sabi wonde gile kebda lefo laamu fewdu joni ko ko yodi tan kaldra e Abdou Diouf o wi so tawi wonde neddo en wada politique hebani defo laamu ene wawi habede ene wawi galjindirede kono so tawi wonda hebi lefo laamu an won ko podda halde won ka farane halde hankande ko ligge tan foti wonde e hakkille ma hay sino wonde a tawani ni huunde de yew yonude taw jango e jam kala kedido ene anda wonde leydi ni woni ko e situation mojjo kadi aussi so tawi dum ben ni en ron duma ma yimbe be mbawrukude Senegal position mojjo signature Senegal kadi aussi be do jogade valeur o wi kono ko Ousmane Sonko wadi ko aussi leydi ni kadi ma yimbe ganda leydi ni woni ko e crise gedal gongal dimmal gal hay signature Senegal natat tigrigi jogade valeur mo foti wawde jogade o wi so dum benni aussi bayeren be ko men kulal arde alors kadi aussi kanko mo andi Ousmane Sonko haliko ay hunde her wona gonga kanko Cheikh Yrim Seck e ko haliko Sileymane Djil Diop ko goto e responsable wuji politique APR kanko non o yalti ngam yonude discours mo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wadi ton to nation jeune o wi non kanko gila o wiya Sileymane Fewdu joni o yiani chef d'état africain baddo discours baɗo ne discours Bassirou Diomaye Faye o hewde valeur RR Afrique ne taw non discours o ene wondi e cuusal discours o ene wondi e yande laaɓtunde discours o kadi ina notiti inde mum ko saabi aussi président Bassirou Diomaye Faye yehi toon ko ko ɗum woni ko waɗi ha timmi ɗum noon vraiment omo waɗa hen félicité président Bassirou Diomaye Diakhar Faye so en garti e président Macky Sall ina wayno non o tottama lengueje kesse nde tawno ko kanko di remplacer bangini kanyum wonno secrétaire général nation jeune kanko Macky Sall non o ardi ko centre mo gandanda horema ko kanyum rewinto aduno o ne waylorto edo bangi kilima sabu en ji inondation ngaji di en ji kadi aussi tremblement de terre uji di en ji climatiji di ne changirta de don gede fof non e dar aduno o fof rendi hande ko président Macky Sall ardi dum ne o tottote o don posto non ene wayno sappo e dido président de la république e dar aduna he ena tawa kono kadi ma won chapande nay e joyi délégation di gandanda hore ma ngiw ko e aduno o ena tawa dum non ene wayno ko belamma mawdo wodani kala africain surtout aussi sénégalais firti wonde ko sénégalais e sénégalais ji di ene totta gedal mawgal e dar aduna he so en garti e journaliste on mo 2S TV woni Astu Ndion ene wada no journal ton to 2S TV ene wada non émission mo invite non on mo gandanda awr makko kany woni Cheikh Bara Doli mo gandanda awr makko député wonno ton to assemblée nationale kanko Cheikh Bara non o yi ko Touba o ari ene wayno non kanko Astu o wadi mo immédiat en direct e be ngoni e émission ma taw tigrigi ha joni Astu wodi ko hali concernant e député ji no ngoniri ton to assemblée to kanko Cheikh Bara non kanko Cheikh Bara Doli o holliti wonde Astu ne haldini firti wonde ko ko woni ko wondo heedi ko côté pastef kanko non Astu Ndion hunde de welani mo wi mo wonde do ala accusation a jabtoto e namdam tan bismillah sa wawa jabtade aussi on passe dum non mbasa wiide wonda do me accusé so tawi ko accusé non dum woni ko aduma do émission arita njaha lawulma émission tajen dum non be battini wadde ko tajje don émission o ri on mo ganan norma kany woni Cheikh Bara sénégalais ji kewdi non vraiment jonnani dum ne tawno yadani e professionnalisme ne tawno ko foti ne journaliste fotani danje invité o wodo ko hali welani dum e ndoro dum tuma wi wonde invité o yo ya ko invité o kay heewi yettude responsabilité mum itte micro jojjino don yaha law mum hay dum mo siara foti wawde welnade dum kono non kanko Astu ko kanko wi wonde Cheikh Bara ada wawi dartindo do émission so tawi wonde a welani welanima
question ngaji di poser mami di dum non cheikh baraka ni mo horum wi wonde sans départ ema saidi san dartina don émission dum non asu wodi choisir dartina don émission kanko asu non ene wayno o posti e facebook moko ngam hollirde wonde ko jumdo kono non vraiment dum jaka e professionnalisme ko addi fof o ko responsable kadi aussi ko mawdo bawdo jibindema dum non wonne podda wawde halirde mum ha tel sorte ko bawon famondirde pontondira mum en tant que journaliste ene foti wawde welnade on mo ganduna hor makko kanyum en goni invité mum ha bawa hebde hen ko jidda hebde hen ko kadi aussi wawa yenci nande rendo ngone halirde ni yanade tawno neddo fof ma ala ko bawda tigrigi ha joni namdade dum population one wawa danje hen ngartam mbolo sikki aussi a wata choisir pour wawde invité dum ne tawno député ji assemblée eɗen mbayno kocce sa suuɓi men Cheikh Bara Doli firti wonde ko won ko wawi laɓɓitinde sénégalais ji ɗi à travers e émission maɗa so ɗum ɓenni signature hakkunde Modou Lo e Sita ene wayno noon Wuli Diaw ne tawno Modou Lo e Sita kuccidiri Sita noon hoccitima ko wimo wonde mi ñagakima kadi aussi mi yalakima ɗum noon faamu wonde komi garɗo pour ƴettude couronne o sa salima mi hefta ɗum e junngo ma Modou noon wimo wonde an joguiɗa hen ko haala aɗa wawi noon haalde ha ɓernde ma sukkiro kono so tawi nden yonti ma andu ko fuɗi ko takki wona gotum Sita noon wi wonde sa renaki mi fiyata jana e doroɗon tuma Modou Lo noon heɓɓiti wi wonde a famani nde tawno couronne ko min meeɗi ɗum ande ko weeli hen ko ana suwata ko medde ɗum noon min ganduɗo ko weeli hen ko mi ɗaccirama mukk meeɗa so tawi Allah hollam ɗo haaji ɗum noon si kela bandiraɓe musibɓe le 23 novembre so Allah hollam ɗo jaaɓi ko woni e lahal ma juuɗi jiiru inchallahu rabbi so tawi wonde ko Sita wontata nouveau roi des arènes walla ko Modou Lo continue wonde roi des arènes ɗum noon yo Allah hokku hen tawtorede bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe en kanni ɗo ha saaha goɗɗo so Allah hollam ɗo jaaɓi mbaɗe partagé mbaɗon abonné mbaɗon like ɗaccunen commentaire uji moon nde tawɗo doole ligo ko ndiyam kono doole titondo ko onon ɗo ngomi wiide kala e saahani bandiraɓe ko dilli fo wonko dillini ɗum ko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole noletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko joygo sakki less ceerno yero paate saw gonɗo toon to leydi france an mo ganduɗa gonɗa ko leydi france aɗa jogui caɗele dañde kayitaji e nder leydi ndi dañde nationalité jokkodir e yero paate saw ko toon e leydi france bandiraɓe wonɓe europe jiɗɗon ko kayitaji jawnoɗe jokkodire e yero paate saw ko kanko woni ceerno welo lekki joom gongo joom dalilu koye balɗe daɓɓe o rokkatma daña kayitaji kala mbo ɓuftuno nimsitani on woni ceerno yero paate saw an jiɗɗo hebde yero paate saw gonɗa ko toon to europe ƴettu ndeɗo tonggode mbatta ko 00 33 652 96 65 39 00 33 652 96 65 39 ceerno yero paate saw jiɗɗa ko dañde kayitaji an gonɗo afrique aɗa fay toon to europe jokkodir e makko ko kanko woni welo lekki bawɗo ko waɗata ko mi wi on hoynade asman jarani posodirde yaade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha moƴo ceerno yero paate saw eske ceerno yero paate saw mbimi waktuji jeenayyi subaka ha feccere jamma embo heɓo ko toon to dowlo france bandiraɓe wonduɓe caɗele kayitaji jawnoɗe jeehe toon ka badduɗa e joom suuduma wiya yaltu galle toon to leydi france jokkodir e makko joom suuduma arto taw leelani jiɗɗa ko andede e aduna he jokkodir e yero paate saw jiɗɗa ko laamade jokkodir e yero paate saw bandiraɓe yero paate saw ko on woni welo lekki ko joni joni ala haato ala haaga balɗe daɓɓe jiya ko laaɓi min bamoji mi leeli andu yero paate saw kono ne gandumi yero paate saw hay visa mi heeɓi
do do gonmi njokkondire e yara pate saw tongode makko ko 00 33 652 96 65 39 on woni yara pate saw jillide yoga e leydele ngam lekki makko belki kala mbo bufti wiat ko ma addu goddo ko non kadi no wori njokkondire e makko min bo domi ton njonmi e europe e ballal yara pate saw tigi min pami min jabi julbe notoyden kala periodo mi ton yo wiam ko an kam mane garda do e yara pate saw golle ko ko ngasi yara pate saw en timmidi e yeso makko hajuji kumtidi e leydi France e yeso yara pate saw.